سورة النبأ مكية آية 41 بسم الله عند الله الرحمن عند الله الرحيم عند الله عم والدين هوند والكون سباب يتساءلون وإبنام ندير عن النبأ خبر العظيم موت يسأل بعض قريش بعضا يغير قريش ينكو بين نام دو يغا عن النبأ العظيم خبر موت ولأن خبر قدرنا إذا نام دو الذين دين هون هم كم فيه هم مختلفون يبلون فالمؤمنون يثبتونه والكافرون ينكرونه julɓeɓe ene tabitini mbine woodi hefre ɓe mbiya wona gonga darga ala Allah gufto kan so ya'lamuna maɓe gandu so tawi jippima e maɓɓe kamɓe yedduɓe ɓe mariti kadi kalla ko noon ya'lamuna maɓe gandu aha kalla kadi gufto so ya'lamuna maɓe gandu allawi alam naj'alil arda mbele min mbaɗano leydi ndi mihadan ko daɗɗa teeri wal jibala kaaje ɗe mbele min mbaɗano ɗe awtadan keɗe pengɗe wa khalaqnakum min tagi on azwajan ko on fosaŋaji ɗiɗi debbo e gorko wa ja'alna min baɗi nawmakum ɗoygol mon ngol subatan ko foftere wonande ɓalli mon wa ja'alna al-layla min baɗi jamma o libasan ko ɓornateeri wonande on so tawi ɓawli hay sa heddi mo ɓandu miro hay goto andata Allah wi waɗi noon wa ja'alna an-nahara min baɗi ñalawma o ma'ashan ko oɗon ngu ko wurirde wayno ko waktu wurirde ko oɗon gurda tan wa banayna min ɓamti fawqakum dow moɗon sab'an asamanuji jeeɗiɗi shidadan ɗi ganduɗa ko tiiɗi ɗi ganduɗa cembuɗi ñeññaɗi la yu'tharu fiha mururu zaman aduna o e ɓoyde addanta masalan asaman rappude jiida e terrasse so duuɓi mum so tawta mum ɓenni tan sa oppani takkal joni mayde ngel ɗuma asaman non gila waɗi ha joni masalan dan mum gasaɗi Allah wi kono wa banaynamoni min ɓamti fawqakum dow moɗon sab'an asamanuji jeeɗiɗi ɗi ganduɗa shidadan tiiɗ ɗi ganduɗa wa ja'alna min baɗi sirajan lampa muniran nurɗuka woni nange wa hajan ka ene huɓɓa Allah wi wa anzalna min jippini minal mu'sirat fewde ummarade kamaɗe enen mbita duuɗe anani dey ummarade kamaɗe allatino ɗen hana laha an tumɓira ena yantaniɗe tabde kal mu'siril jariyati alladi danat min al hayd wayno masalan debbo ko ganduɗa darɗo fiilade no wayatani kuuɗe ni ko noon mbayata ma an ndiyam rajjajan ɗam ene waajo Allah wi li nukhrija bihi nga hamin jaltinira sabu ndiyam ɗam habban gab wana batan e masalan anani dey ko wayno ñaaɗi ko jannatin e gese alfafan ɗe ganduɗa ko takkotir gese ɗe ganduɗa ene takkodir bismillah inna yawmal fasl ay nyalawma ceerudal hakkunde tagoore kana laatima miiqa tan woni fodore yoɓede jam woni fodore yoɓede bone yawma yunfakhu fi suri nyalawma mo alladu ndu wutta wa tettuna ngaron oɗon gumme goble mon afwajan oɗon goni dente muɗe sondi muɗe tettuna ngaron gummoɗon e goble mon afwajan oɗon ngari ko ɗum dente pour wiya an Mu'az ibn Jabal Abrahama gorko wiyete noon koy qultu ya rasulallah mbimi hey ma nelaɗo Allah ara'ayta habram qawla Allahi ta'ala konngol Allah ɗo wino yawma yunfakhu fi suri fa tettuna afwajan ngol konngol ko firat qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo Allah wi ya Mu'az laqad sa'alta an amrin 'azimin anandima al-hali mawdo de summa arsala aynayhi bakiyan tan gita makko jori tan jori gon thumma qala ya yuhshar o wi dantal ngal aduna o ene rendine asarata asnafin o wi e yuhsaru asaratu asnafin min ummati leñolam ngol ene wadde ene ummitine yawmal qiyamati façon ngaji sappo astatan ceed
قد ميزهم الله تعالى الله إن فالتيب من جماعة المسلمين إدنت جلب وبدل صورهم الله إن وستين بادي جمب وبعضهم على صورة الإردة ونمت كم بلنلم قل سينقمتنا بنقمتنا تيكوين بادي باي وبعضهم على صورة الخنازير ونمت كري أمتنا بادي مثلا بامدي جرج وبعضهم منكسون أرجلهم ونمت كري كويد ومن كبنيا فوق أنني كويد دين بطادو ووجوههم جاسمت بدين بدالس شارنوي ووجوههم يسحبون عليها ابن داسير جاسمت وبعضهم أميون ونمت كري هم مترددون إن دنجي نغاندا تو فاي وبعضهم يدهن يوغا مابbe summun bukmun umyun wana mabbe ko faadube mumdube wumbe fahum la ya'qiluna ngala haqqillaji be jarata wa ba'duhum yamdaghuna alsinatahum wana mabbe kadi be ganda ene yakka demde mumen fahaya demde de mudallatun ala sudurihim demde de eden jurtina e becce mabbe yasilul qayha min afwahihim ene wanyo bordi e kunude mabbe lu'aban e tuute yantadiruhum ene nafabe ahlul jam'i demtan anani de yimbe demtan wa ba'dhum yoga mabbe muqadda'atun aydihim ene taja juude mumen wa arjulihim e koyde mumen ene taja wa ba'dhum muslabuna ala juzu'in minan nar wana mabbe kadi ko fetaabe e poobe jeyli wa ba'dhum asaddu natnan min al-jif wana mabbe kadi masalan kanyumen buri lubde e jiba wa ba'dhum yalbasuna jalabiba sabighatan wana mabbe ne borni dolkaaji di ganda ko juutidi min al-qadirane godro lasiqatan bi juludihim godro mo ena takki e guri man fa amma alladhina ala surati al-qirdat fatawi ko arabe ne badi baadi girji ben do baadi be fal qaftatu minan nas ko yimbe rendinannobe yimbe yawobe ne ciaskina hakkunde yimbe wa amma alladhina ala surati al-khanazir fatawi ko be ganda ko baadi bamdi tugebe fa ahlus suhti ko yimbe yenata nobe ne kala penat wal harami nyamannobe ko harmi wal munakkis ana wal muksi wayno hewbe ne dendina yimbe yawobe masa en dendini be laamuji wa ammal munakkisuna ru'usahum wa wujuhahum o wisatawi ko be koyde mumen benca nawato koyde paati ley wa aklatu riba ko nyamannobe riba wa ammal yufahum man yajuruna fil hukm satawi ko wumbe be ko be ganduda satawi ene nyaawa onyotor wa amma summul bukmu satawi ko mumo paho gumdo o wa humul ladina yu'jibuna bi amwalihim ko ganda satawi gollani no Allah ne kawto wa amma alladhina yamdaghuna alsinatahum satawi ko yakkaddobe demde be fal ulama ko andube wal qassas e qissotobe allazina naben yukhalafu qawluhum fi'lahum ben ganduda qawluhum fi'lahum ko nguddi kala hadi e golle be gollata de ene woddondiri ko be do woni yakkobe demde men yawmal qiyamati andube kalde wa ammal muqadda'atu aydihim wa arjulihim satawi ko tajaabe koyde mumen e juude mumen be falladina yu'zuna al-jirana ko lorlobe hoddiibe mumen wa ammal muslabuna ala juzu'in minan nar satawi ko fetaabe e poobe jeyli be fasu'atu bin nasi ila sultani ko yahobe ene ndendina laamu e yimbe ene kala kaari wadini kaari nan do mofti forot Musa Saydu nana wadi forot der suudu kaari ene kala na duwañebe be do yawmal qiyamati e perete ko e poobe jeyli cakka jogobe ton tawde ko be haasideji wa ammal ladina hum asaddu natnan min al-jif satawi ko be ganduda kanyumen buru sattude luubo gol e jifa falladina yatamatta'una bishahawati wa yahobene ndakhmito e tuyoji aduna wa yamna'una haqqallahi min amwalihim ena kada haqqe Allah e jawdele mum wa amma alladina yalbasuna al-jalabib satawi ko bornotobe dolakkaji jeylibe fa ahlul kibari ko yimbe be ganduda ko mawni kinibe wal faqri wasatobe wal khuyala'i en nyaajobe ko be do moni be yo Allah dande kambe fof woni yawma yunfakhu fi suri nyalama mo Allah du wutta allawi fatatuna ngaron ummodone goble mon ngaron to mawqifu afwajan odon ngoni dente lutondir allawi wo futi hatis sama en jangin mabbe walla wo futti hatis sama uddite damude de fof
فكانت لاتو أنني دمود أسمان مدته فكانت لاتو أبوابا كدمود أسمان أو وانا دمود وسجرت الجبال كاجد إتي بلاسو جمن فكانت لاتو سرابا إذا بين مرر إن جهنم أي جهنم كانت لاتيما مرصادا كتنبر للطاغين وننده فرد ما آب بنجوتتا غارس مبكو جهنم ما آبان كروترد أيوة مثلا بناتهم لابثين فيها كبني بوبتون تندر جهنم أهدابا دمونا جدنغلا أكاد لا يذوقون فيها بميدتا جهنم تو بردن كويته بوبغول بدانا تاكو بميدتا ولا شرابا بنجرتا كو انولا إلا سوانا نون بنجرتون دي حميما ديام غولدم تو وغساقا مbordi yaltore ijame e pulki di ganduda ko hefere nabbe jeygol ijam e mbordi jaltori ton ya ton be jarnete ko din don fa innahum yazuqunahu dum don woni ke be medata Allah wi be jabama e dum do de jazaan jobdi wi faagan kawrude e golle mabbe wana ko be golluno ko boni be jabama jobdi kawrude e golle mabbe li amalin falasan fa a'zamu min al-kufr ala bakkar burdo mawnude wonde kefere kay wala azaba a'zamu min an-nar ala lette kay burde mawnude na de jeego innahum sabbe do kanu belatino la yarjuna be kulano hisaban hasbal wa kazzabu be pennino bi ayatina e qur'ana amen kizzaban pennugo wa kullu shay'in kalahunde yo hunde to bange golle allawi ahsaynahu min tongidum kitaban talawhul mahfuz min badidum to ene hen non ko be penni qur'ana ko nan to wada allawi fasugu nyade yawmal qiyamati allawi be meeden jobti mon falan nazidakum min jogorani beydande on illa azaban so wana lepte hono majje walla dow majje goddum ala inna lil muttaqina ene wadani hulbe alla nyande hen ben kam ene wadu mafadan ko wiete dadirte nokku dadirde hono aljanna ada igo ko sardingaji wa a'naban erezeji wa kawaiban erewbe wad e jolbe enen biata jololin ataraban be ganduda ko gidirabe wa kaasan e kasuji dihadan di ganduda ko kebbina di sangar se be naati ton la yasmauna fiha se be jeri ton sangara be nanata ton lawan mere hala so tawi no sangara aduna sayri anyaykinat ton nyaykinde ala wala kizaban penale ngala jazaan dum do woni jobdi min rabbika ummarade jome jey dum do ko ada an dokkal hisaban gal ene yar ene naati aljanna hebi dum do kay yoni dokkal kay ko do hada rabbis samawati o wi jeydo asaman anan woni jazaan min rabbika wa min rabbika adani mu wiide rabbis samawati jazaan min rabbika rabbis samawati ummarade Allah jome o mo ganduda rabbis samawati jeydo asaman wal ardi jeydi wa ma bainahuma e ko woni hakkude asaman e leydi on non arrahmani on wiete hinirante woni Allah sa yidi biya kadi rabbus samawati jey asaman wal ardi jey leydi wa ma bainahuma e ko woni hakkude asaman e leydi jeydum arrahmanu ko Allah mona istinaf la yamlikuna kambe tagore nde be jogaaki minhu e Allah khidaban ewnango la yakdiu ahadun an yukhadibahu khawfan minhu nyade he hay goto wawa haluna Allah sabu hulti dum yawma yaqumu ruhu nyalamo mo odo malaika jibril won wibe ko konuji Allah goddi e o dari wal malaikatu e malaikaaji e wa saffan ene mbadi sappeji wal malaikatu saffan wa qa'anani la yatakallamuna kambe tagore nebe kamata illa man azina sawana mo ganda ene yamiri lahu wa dum arrahmanu Allah ya hal wa qala so hali ala sawaban kongol pewgol wana so wana ma Allah wi yo tefata zalika al-yawm on ma nyalawma al-haqqu woni tabiddo woni yawmal qiyamah faman sha'a attakhadha on mo haaji jogitade ila rabbih fewde joomum ma abarutorde aywa masalan fewde Allah en dofto dum bele eneni de aywa ene hisa e lepte yoruto faman sha'a attakhadha ila rabbih ma abar aywa fariyalji yoruto famide إننا من أنذرناكم من جيتني أن مكنا بعذاب اللفت
gariban de ganduɗa ko ɓalliɗe yawmal qiyamati nde wonnowo kullu atin garibum kala ko arata koko malli yawma yansurul mar'u ñalawma mo neɗɗo yi kala neɗɗanke ñalawma mo yi ma qaddamata yadahu ko ardinno ɗum juuɗe mum to bange moƴƴere e woradde wa yaqulul kafiru kefeeru wiye ñande hen ya ha laytani hanani no mi kuntu turaɓe mi wontino leydi mi fofta kefeeru si yi bone ñande hen de o yi mumante won kon mbiyama yo joftodiri Allah wi mumante won gonte leydi kanko wiya ha ni no min mi wonti leydi kono noon c'est trop tard bone waɗi suratu wannazi'ati simore nde ko noon nde wiyete makkiyatun 46 ayatan ko capanɗe 4 aya wone nder may bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah wannazi'ati Allah wi mi wondiri malaikaji poɗoji ruhuji hefereɓe garqan e satten wannashidati Allah wi mi wondiri malaikaji coftuɗi so ene nawa masalan fittadu julɗo nastan e coftugol wassabihati mi wondiri malaikaji lumbotoɗi hakkunde asaman e leydi e yamirore Allah sabhan e lumbogol fassabiqati mi wondiri malaikaji baddoji dandu e nawde ruhu julɗo fewde aljanna sab'an e daddugol dandu fal mudabbirati mi wondiri malaikaji ɗi ganduɗa aywa ko pewjoji alhaali aduna ene jippo e yamirore Allah aywa amran e fi woni jawabul qasami o ka tuba asunna mi wondi ɓeɗo gonoje fof onon makkanaɓe ma on ummitino pamon yawma tarjufu rajifatu ñalawma mo gormi gormotoɗo ñalawma mo alladu ndu wutta ñande hen kala ko wurno maaya tata ba'u ha ene rewa e mayru arradifatu mahmintoɗo woni ɗimmiru ndu hakkude majje ko duuɓi 40 ñande hen kala ko mayno wurtata Allah wi qulubun ɓerɗe yawma idin on ñalawma sa yi ñande hen qulubun ɓerɗe wajifatun ko kulɓe de abasaruha gite mumen khashi'atun ko ñorgili yaquluna kamɓe jomiraɓe ɓerɗe kuloje ɗe wona hefereɓe yeddunoɓe ummital ɓe gonay wiide a inna la marduduna beele ma en dutte fil hafirati e holko caggal nde mayɗen ma en gurti aida kunna wada biiɗe aha kay mo on gurtu ɓe mbiya aida kunna izaman beele so min gonti ƴiya dappuɗe nakhiratan ɗe ganduɗa ko guɗɗe e min gonta yimɓe ɓe mbiya aha gonton yimɓe qaalu ɓe jaabo tilka so tawi min duttima e gurdam idan so ngol konngol selli karratun ɗum konko duttogol khasiratun pertugol wona gonga qala taala Allah wi onon ɗay fa innama hiya gurtugol ngol wonani so wona fa innama hiya zajratun ɗum ko wuttago wahidatun wotata so wuttama tan onon fof gurtat haydara ala hen fa ida hum deke yo jiya dendagal tagore ɗe pop bis sahirati jiya eɓe dow leydi he eɓe gurti caggal nde ɓe gonno nder Allah wi hal ataka ari e ma ya Muhammad hadisu Musa nadahu rabbuhu tumade jom makko no jimu bil wadi e cangol al muqaddasi cennigol ngol ɗon cango wiyete ko ɗuwa ngol wiyete idahab Allah wima an Musa ya ila fir'auna fewde ngal goral innahu no fir'auna daga o bewi umurti innahu daga o qul wimo yo no taru ceerno Ablaye oɗo nodduma ila anta zakka ha laaɓa mboɗo nodduma beele aɗa laaɓa woni fa qul hallaka wi mboɗo nodduma an fir'auna mboɗo nodduma ila anta zakka ha laaɓa bi ma'ana hatta laaɓa ha laaɓa famide beele laaɓa e keferu beele ceenna deweteɗo e gonga ala so wona Allah wa ahdiyaka mboɗo nodduma mboɗo fewnuma ila rabbika
fewde e joome ha ganda ɗum mboɗo tindinma fewde Allah e holludema dalillaji fa takhsha beele aɗa huula Allah fa arahu Allah wi Musa hollimo al ayata ka hawnide al kubra mawde kawnide jeenayi ɗe fof holɗum Allah Musa hollimo sawru ɗum ɓuri mawnude kawniɗe fof fa kazzaba fir'auna fenni Musa wa asa wofi Allah summa adbara kanko fir'auna runkiti galimana yas'a omo yaha e leydi ndi omo bonna fa hasara fo orendini wileɓe makko fa naada o yeyni fa qala o wi ana rabbukumul a'la min woni Allah mon tawɗo la rabba fawqi deweteɗo e gonga ala dow am noon o wi ba'da ma qala lahu Musa rabbi o wi Musa hol nelɗo mo Musa o wi Musa hol nelɗo mo Musa wi arsalani ilayka rabbi arsalani ilayka joomam nelimi e ma fa in amanta bi rabbika sa gomɗini joome o takuna 400 sanatin fi na'im a wonino e gurnam ma duuɓi temedde nayi kala ko wel maɗa waɗi andi fir'auna o wuuri duuɓi temedde ɗiɗi o laamaki o laami duuɓi temedde nayi hawri temedde jeegom Musa wimo alamima joni duuɓi temedde nayi aɗa woni kala façon nema Allah ene wanma hen joni noon sa gonɗini joome o on saha summata muutu maaya sa maayi fa tadkhulul jannata naata aljanna fa qala kanko fir'auna o wi minani ko kalɗa ko kono hatta astashiru hamana ami disno hamana mi ƴeewa ko wiyata fastasharahu o disni hamana fa qala haman wimo atasiru abdan ba'da ma kunta rabba a wantan maccuɗo caggal nde gonnoɗa kalifa aɗa woni kalifa duttoɗa kadi gonta maccuɗo hanka ɓoccata mbeɗa wona an woni Allah joɗo won jaɓirta Allah goɗɗo fa enda zalika on saha noon woni jama as-suhrata kanko fir'auna o rendini wileɓe Allah boni o disnotoɗa boni o disnoteɗe de wona ballo falammaja tama unde wileɓe ɓe ngari ha jetti ɓe ndendi kamɓe fof qama aduwullahi gaño Allah o dari ala saririhi e dow danki makko fa qala o wi ana rabbukumul a'la o darori ni o waɗini jungo makko min woni Allah mon tawɗo ɗum woni sababu wiide mon labbonima walkisa ɗum woni fa qala ana rabbukumul a'la o wi min woni Allah mon tawɗo la rabba fawqi deyɗo ala dow am hande ɓurɗomi towde ala fa akadahu llahu Allah halkirimo e yoldemo nde nakala lebte al akhirati konngol battiningol ngol wol ula e konngol gadinol ngol holngol ɗo wino ma alimtu lakum min ilahin gayri mi andanani on Allah ko wona min deweteɗo ko wona min mi andana on ɗum noon ngol konngol e ngol ɗo ɗiɗo konngolji ɗi kalkimo hakkude majji ko duuɓi capanɗe nayi inna fi zalika woni e ko haala ko la ibratan ko teskoya liman yakhsha wonande mo ene hula Allah a antum yati onon makkanaɓe yeddoɓe ummital ɓe yati asaddu khalqan onon ɓuri sattude tagde amis sama'u walla ko asaman o ɓuri sattude tagde allawi banaha o tagi asaman o rafa'a o ɓamti samka ha dosɗe asaman o ɓamti ɓale mum kanko Allah tabaraka wa ta'ala afan wa sawwaha o fondi asaman o ayiba ala gewol ala wa aghdasha laylaha o nibbidini jamma asaman wa akhraja o fennini duha ha nyalawma asaman o addi nyalawma o wadi hen masalan ko wiyete nan allawi wal arda leydi ni non ba'da zalik tagal asaman wertede daha ha o werti leydi di kono non ko leydi di adi tage wa kanat makhluqatan qabla as-sama'i asa leydi adi asaman tagede min ghayri dahawin kono werta leydi wertanoko ko asaman non taga werta kono leydi adi tagede asaman akharaja kanko Allah o yaltini minha e leydi ndi ma aha ndiyam mum wa mara'aha e durirde mum fofo o yaltini e leydi wal jibala kaaje ɗe jiiɗa noon arsaha ngoni penɓe leydi Allah wi mata allakum ko dakmitgol wonande on onon yimɓe ɓe huɗo won koye leydi ko oɗon ñaama hen gaweje ɗe oɗon ñaama hen tamaroje woli an amikum e dakmitgol nemoraji mon huɗo ko ɓootere nde e ñippere nde baali won ñaama hen nayi mon ñaama hen dey mon ñaama hen
فإذا جاءت الطامة الكبرى ستوي وتانغو مانغو أري وتانغو إمو يومئذ ينهن يتذكر الإنسان ينهن ما نبدو سفتر ما سأكو قلنو أدونا وبي ستوي وتانغو أري قوتو فو ما ينو وتي دريما ياسو الله قوتو فو ما سفتر كو قلنو إمجر إكو قلنو إبانا وبرزت الجحيم الجيجي نقول جهنم نقول قلنام نقول فنينام لمن يرى ونندمونية فأما من بغى فتبيكو أون كافر ونو وجدنا وآثر الحياة الدنيا سبي نغورنم أدنى إتويوج أدنى ودكو ولا فإن الجحيم هي المأوى ودكو جحيم الجحيم ونتفور دمو وأما من خاف فتبيكو أون كل مقام ربه در الجوم إيسو الله يعني يوم القيامة ونهى النفس وهدي فتانو عن الهوى قابلات فإن الجنة ودو الجنة هي المأوى ونتفور دمو فتبيكو كل دو الله كل يوم القيامة ستريما ياسو الله كو جوغوري نامدede ala nadum dole ko jogori namdede ko ala nadum dole kuli wadde ko boni sabu dum olo ko aljanna fay sabu watta ko boni kuldo dum watta ko boni odo aya Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu o meedino nyaawirde odo aya do Makkah al Mukarram nde o yehi Makka hajjoyde waaji goto ene samra bata kange wodi jiyan Allah hocci bata kange o jiyan Allah wonde hocci bata kange o ene yeyna kanko no mo yeyna balakna ha hawre makko o min de mon ko majjira da ko haali on min de won ko koccudo ada way non sifaade ko majjira da ko o sifi ha pari o wi ko dum koccul on yaade makko ha galle mum totti mum o wi an kocca ko foti ni mbasa nyamde o ko han ma nyamde o wi hadi mi nyamde kulmi ko jango yawmal qiyamati semi darima yeso Allah wi mi hol bata kangi mo nyamda o hol ko nyamida ko bodo ko dum hadi mi nyamde o yimi wondi an so wana enato dal janna mbiɗan seeri jom suuta wondiri Allah tawi tan wona enato dal janna ngeeɗa an mi seeri debbo haala ka inci anduɓe makko ɓe mbiya o seeri ɓe mbiya o seerani ko heewi kam mbi ko seeri kam defte en fof kam mbi naatawo aljanna neɗɗo wawa andude ɗum tawde o wi non tan seri wi ko dewgal makko yo gas sera haala ka yene Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala an ko adden ɗum yende makko jaatigi Cheikh Tidiane ñande hen o koye anduɓe makka jeeya leeli artude o wi an jaari ande leeli artude o wi haɗimi yawde artude e min gondi ɗo e ñawore hawnide tan Cheikh Tidiane ko jaari ko haalanimo ñawore nde no wayni o wi holno mbiɗon o wi minen tan min mbi tan ko seeri o wi min desinno mi wonno o seerani Cheikh Tidiane ni so tawi ko min wonno ko seerani mbiyen o wi a jogi ɗum dalli o mboɗo jogi o wi wadde wasde ɗum hon haala anduɓe o hoto haalani anduɓe makko ɓe fof eɓe jooɗi ɗo Cheikh Tidiane ari ɓe noddi Cheikh Tidiane ari jooɗi ɓe noddi baabiraɗo koccuɗo o ɓe noddi masalan koccanaɗo o jooɗi koccuɗo o ɓe mbi ɗum an nde koccuɗa nde mbiɗa ko han ma ñamde o wi haɗimi ñamde ko miidade yawmal qiyamati darade e yeeso Allah funkuni kanko no o wi somi jeyaka e naton aljanna o seeri ɗum suur makko ndi wadde o seeri Cheikh Tidiane ala o seera ɗum kay ko ƴiyal Qur'ana ko Qur'ana wi noon ɗum wiyala o Qur'ana wi noon أما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى كل درو يسو جومون يوم القيامة وهذه هو على مكو ود بلا وب بلنت يسبه الله فإن الجنة هي المأوى والجنة وتفرد مكو وانا يكون هذه ونيام وهذه ونيام دكو درادي يسو الله هذه ودكو ولا دونك الجنة فوق علينا وانا كم سيران دفوق يا دمكو يا جمتما كم هو بتشتري آية كبير دينار
jani waddama ɗum ɗo makkata mukarram ɗum woni noon yasalunaka eɓe namdoma an nelaɗo Allah ani sa'ati darga ayyana mursaha hol daragol holde daragol mum darga holde darata eɓe namdoma mata wuqu'aha hol jangol mum wo qiyamaha e daragol mum fima anta hol nden hunde an min zikraha e haalde ɗum holko wonanma e haalde ɗum an fima anta min zikraha hol nden hunde ko e haalde hol nden hunde ko wonanma hen haalde ɗum an nelaɗo Allah laysa indaka ilmuha tadkura a alana ɗum gandal saka kala ila rabbika ko fewde joome muntaha ha hatirde gandal dargane daroto ko Allah la ya'lamuhu ghayruhu ala gandu dargane daroto so wona Allah innama anta munzirun walla innama anta munziru an ka jertinowo man yakhshaha mo ene hula innama yanfa'u inzaruka man yakhshaha nafara jertingol ma ko kulowo darga ko on hulata ka annahum sa yiɓe kamɓe ɓeɗo huɗaɓe sa yiɓe yawma yarawna ha ñalawma woɓe ji dargade dari lam yalbasu cikkata ko ɓe meeɗani ñibde goble mabɓe illa ashiyatan so wona kihiɗe goto aw duhaha walla beetawe mum suratu abasa makkiyatun aaje ɗe ko 49 bismillahir rahmanir rahim ko woni sababu aya o jippade ko Abdullahi ibnu ummi maktumin ko sahaba nelaɗo Allah on noon ko gumɗo o wiyete ko Abdullahi ibnu ummi maktumin ibnu surayh bun malik bun rabi'at al-fihri bun amir bun luway a faamide o jokkinte noon koye tani ko kanko on ɗon wiyete ko atikata bintu amir al-makhzumi kanko Abdullahi ibnu maktumin ko jabɗo Allah ko ɓooy kanko yumma Kharijata ko ɓi yummum ci yumma Kharijata koɓe ndendi yummiraɓe sawdiɓe on ɗon saha noon o meeɗino ko gumɗo o arenelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o tawiɗen konngolli Makka sey bata en utu bata en Abu Jahli en Abbas en Umayyata en Walid ibn al-Mughirata en eɓe ngoni galle nelaɗo Allah yo nelaɗo haalanɓe diine ɗum addiɓe ɗon nelaɗo ene haalanaɓe diine ene jorti beele ɓe jaɓa Allah beele diine o heewa doole nde wonno ɗi gay kokkolli so jaɓi Allah tan diine heewa doole pour ɗum tan on saha noon kanko Abdullahi ibnu ummi maktumin o ari o yiyata o wone haalde omo haalde nelaɗo Allah o tinani nelaɗo wonɓe haaldata o wone wiide ya Muhammad allimni andinam janginam ko Allah andinma ko nelaɗo noon artiri yeeso mum seeɗa wi ɓeeɗo heefereɓe kamɓe fof atɓe gaybiniri diinam o ɓe mbi rewe am ko yimɓe wumɓe en rewe am ko wasɗon o wi noon tan e ɓernde makko aɗa noddami e dow ɗum ɗo aɗa carami gaynako kalami ko kono noon ko e lestan nelaɗo haali ɗum Allah jippini aya o Allah wi abasa ñirɗini yeeso mum nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wata walla o runkitima holko woni sababu an ja'ahu al-a'ma pourtant gumɗo are makko Allah wi wa ma yudrika ko andintuma an Muhammad la allahu yama jo oɗo Abdullah ibnu maktumin yazakka yama jo o laaɓa e bakkar sabu ko nanata e mako aw yazakkaru walla o wacco so waccorima fatan fa'uhu zikra nafama waaju o so heɗima ma amma man istaghna so tawi ko on mo ganduɗa ko galɗuɗo jawdi fa anta lahu an wonande on tasadda aɗa sohliri aɗa wali aɗa fali sabu ɗum aɗa huccite muɗum wama aleyka ala e ma Allah yazakka nde o gonɗinta so gonɗinani wona bakkan ma an so jaɓi wona an so salima wona an wama aleyka Allah yazakka ala e dow ma Allah yazakka so tawi o laaɓani
ala ema basi wasde mo labde ala ema basi at o do so jabani Allah wasde mo jabde Allah ne ala ema basi at anala dal wama alayka Allah yazaka wa amma man ja'aka satabi ko on garday ma yas'a ene yaha wa huwa yakhsha tawakadi ene huli Allah holi on gumdo o fa anta anhu an ga makko talla ha ada sokliri kalla oto wattu dum innaha ɗeɗo ayeje tazkiratun ko baajorɗe tagore nde faman sha'a zakarahu on kaƴo waccorade ɗeɗo ayeje yo waccoro ɗeɗo fi suhufin ɗe goni koye kayitaji mukarramatin teddinaɗi to Allah marfu'atin ɓamtaɗi to asamanuji muɗo haratin cennaɗi seyɗane memata bi aydi ɗi goni koye duuɗe safaratin malekaji dimbindoji kiramin ɗi ganduɗa ko tedduɗi bararatin ɗoftiɗi Allah utilal insanu kefeero de huɗama ma akfarahu holko yeddinimo ɗi sey in hol fof nden hunde halagahu to Allah tagimo kanko neɗɗo hol nden hunde nde Allah tagimo min nutfatin aywa Allah tagimo koye toɓɓere o woni min nutfatin halagahu koye toɓɓere Allah tagimo fa qaddarahu Allah hoddiri toɓɓere nde wontude heɗɗere caggal ɗum nde wonti hettere summa sabila nde o wonti heɗɗere o wonti hettere o woni neɗɗo ha o timmi summa sabila yassarahu laawol yaltudemo e reedu yummakko Allah newni o yalti Allah wi baɗɗomo noon Allah wi kanko jeddo ummital yo ƴewno tagira o taga koye toɓɓere nde wonti heɗɗere nde wonti hettere o woni neɗɗo ha o woni neɗɗo e reedu yummakko summa sabila yassarahu Allah newnanimo laawol yaltude summa amatahu gurnuɗo mo yaltinimo boowal o wuuri o woni ha o woni neɗɗo o wuuri ko Allah haaji caggal ɗum Allah waramo fa agfarahu Allah yamira yo ubbe on ɗon kay summa caggal ubbede nde so ɓenni baɗanɗomo ɗeɗo geɗe fof so tawi waɗi ɗum ɓenni o kay ida sa'a ansarahu o kay so welama ummitinan o kay ida sa'a ansarahu o so welama o ummitintumo kalla ko gonga nde wonno neɗɗo o lamma yagdi suwa wadde ma amarahu ko Allah yamiri ɗum neɗɗo waɗani ko Allah yamiri fal yanzuril insanu yo neɗɗo ndaara o tesko ila ɗa'amihi fewde ñamde makko kayfa qaddara wa dabbara lahu holno Allah hoddenimo ko ñamata holno Allah fewjidenimo ko ñamata yo ƴeew Allah wi ƴeew min dokkimami ko ñamɗa Allah wi inna no minen sababnal ma'a minen goni wanjuɓe ndiyam ummorade e duule sabban e baajugol humma saqaqanal arda caggal nde ndiyam ɗam yane leydi min ceeki leydi ndi min ceeki ndi fuɗi saqqan e ceeggol fuɗi heen fa anbatna fiha min punni e leydi he habban ko wiyete gawri wa inaban e ko wiyete masalan anen de reseji wa qadaban e ko wiyete gawri mbitendi ɓuttu ko gawri anani de gawri kecciri wiyete noon wa zaytunan e gawri ne wiye zaytun wa nakhalan e tamaroje zaytuneje kam ko leɗɗe mbiyete wona wa hada'iga sardinŋaji gulban kewɗi leɗɗe wa fakihatan e muyanteje wa abban e ñaande ko jawdi ne dura Allah wi ɗeɗo geɗe fof mbaɗanmi on mata an ko dahmirgol lakum wonande on ñaamon gawri ndi ñaamon tamaroje ɗe berem refi ɗi e geɗe ɗe jawdi won ñaam
ولأنعامكم أنن إنما راجما فإذا جاءت الساخة ستوي وتانغو إمي وغو أري بيهول أن يلامنا ويوم يفر المرء من أخيه ñalawma mo neɗɗo dogi miñum dogi mawnum wa ummihi dogi yummum wa abihi dogi baamum wa sahibatihi dogi jom suudu mum wa banihi dogi ɓiɓɓe mum o wi holko woni sabab ko ɓe ndog o wi li kulli mri'in kala neɗɗanke yawma idin on ñalawma minhum e maɓɓe sha'anun yugnihi alhaali mum yoni ɗum goto fof alhaali mo wonde dow mo yoni ene yona ɗum tan bone mo wondi o yoni sa anon yo wa sababu hurubihi noon sababu doggol makko ko min mudalabatihim lahu bi huquqihim o dogiri ko hade yimɓe ɓe mbiide haqqeji amen ɗi addu fal akhu yaqulu lahu miraɗo o walla mawniraɗo wiyamo lam tuwasini bi malika jawdi nen nanƴande arakkanumi hen wal abawani yum makko e bamma ko yaqulani mbiyamo gasarta fi birrina minen a ɗigganano min o doga wasahibatu jom suudu makko taqulu lam tufini haqqi minne a timminanani mi haqqam jom suudu wona wiide noon wal banuna ɓiɓɓe ɓe yaquluna goɗa wiidem ma allamtana minen a janginano min wa ma arsabtana minen a fewnano min famide ɗum ɗo ɓe mbi ko ɗum woni sababu ko neɗɗo one doga yawmal qiyamati ndeke kay so neɗɗo itti mbi nanni jangde on kam dogata wadde on ɓiɗɗo komo dogata ɗum so ɓiɗɗo o rewani Allah ko hollima he a hollimo Allah o yi ko tagi o yi ko armi so yiɗo walla so yo jooɗo ko wonnoma ko ana waɗi a hollimo Allah o yi ko tagi o yi ko harmi so waɗi konko hen ɗum kam wona haaju ma an kay so yiɗi ñanden kam an kam ka jattintoɗo a dogata ɓiɗɗo kam sa soyni ɗum a dogata heddiɓe noon aɓay dogde ɗum kono ɓiye o kam kadara so yiɗi wa nani mo tottima ceerno kaari o janggim ala ko mbawmi hen omoni hollimo ko tagi mi hollimo ko harmi aw lama yatabayyana lahu min ajzihim won wiɓe ala ɓe dogirta ko feeñanimo kanko neɗɗo o ala ko o waawi o feeñanimo kanko neɗɗo o yum makko e bam makko e ɓiyi ko e mawni ko ala ko mbawe makko min ala ko mbawanimo hewude wa adamu nafihim lahu ɓe mbawa nafde mo aw li kasarati suhlil insani bi nafsihi walla sabu hewde neɗɗo sohla muɗum fa yadhasu min gayrihi wa kullun waagi on ñande hen o mugete o wi fof no ma waɗ yawmal qiyamati so Allah haɗi kulli mri'in minhum ene woodani kala neɗɗo e maɓɓe sha'anun alhaali yugnihi mo ene yana ɗum goto fof ne jogii ñande hen alhaali mo ene yana ɗum ɗum woni li kulli mri'in minhum ene woodani neɗɗo kala neɗɗanke minhu e maɓɓe sha'anun alhaali yugnihi mo ene yana ɗum bo fof ne jogii probléme on tan yoni ɗum ala probléme goɗɗo ma waɗi wujuhun ñande hen jiya jeese yawma idin on ñalawma jiya jeese musfiratun ko jalbinaɗe jeese jalbuɗe dahikatun jaloje beltiɗe mustabshiratun ɗe ene belto ɓen goni jeese juɗe wo wujuhun jiya jeese yawma idin on ñalawma alayha ene dow mumen gabaratun ko wayno pundini jeese ne ɓawlino mayno futuro ndum tarahaquha ene meewo e majji tataratun ko wiyete niɓɓere ulaika ɗeɗon jeese noon ɓen umul kafaratu ɓe mbiyete hefereɓe yo Allah dandu en hen alfajaratu ɓe ganduɗa ko fajireɓe wiri simore nde ko noon nde wiyete makkiyatun ayi ɗe ko nogas e jeenayyi o wi وفي الحديث من سره أن ينظر إلى يوم القيامة
kala mo ganduɗa ene weli ɗum yiide yawmal qiyamati yo janngu ida samsu kubirat ida sama'un fatarat ida sama'un shaqqat ɗeɗo cimoje tati sa jangiɗe tene wayna yiidarga saɗa yiɗi yiidarga tan jannguɗe Allah wi bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah Allah wi ida shamsu so tawi nange kuwirat tappodirama annore nde ittama wa idan nujumu so tawi kode in kadarat pukkima e dow leydi kanji fof ɗe caame leydi wa idal jibalu so tawi kaaje ɗe suyirat ɗe gittama e palasuji majji ɗe gonti punti wa idal isharu so tawi ɓesɗi geloɗi pellitti uɗɗilat ɓolɗinama gaynako ala ɓirowo ala wa idal wuhusu so tawi ponƴiɗi fof husirat ndendinama caggal ummitat ɗiya joftima ɗiya kawno ngel yoftama pettuno ngel yoftama ganno ngel yoftama wiyama gonte leydi jeehi wa idal biharu sujjirat so tawi maaje ɗe pop ɗe ndendinama ɗe kuɓɓama wattama jeygol weddoyama jahannam wa idan nufusu so tawi pittali ɗi zubbijata cindodirama e ɓalli wona pittali guittete moftoye so tawi yawmal qiyamati pittali fof cindodirama e ɓalli mumen wa idal maw'udatu so tawi gueɗe ubbanoɗe yimɓe jibina ɓiɗɗo debbo gubba walla jibina ɓiɗɗo mbarano ɓe maɗata joni ni saabu hulde gacce yaha mbaɗa bonande ma nde yaha bana naata e ma naña ɓinguel ngara mbara ɓinguel mbiya aɗa hersini koko mbaɗɗa ko a hersani wadde ko mbaɗɗa ko aɗa hersa wambude a wambar kay so ɗum namdoyama koko namdete mo ɗeɗɗuɗa tarude ha maayi pago gubbuɗa on ko namdete o idal maw'udatu su'ilat ubbanoɓe waranoɓe e mere ubba ɓen so tawi namdama bi ayi zanbin qutilat su'ilat yani so tawi namdama bi ayi zanbin qutilat hol fo bakkar koɓe mbarda wa ida suhufu so tawi kayitaji ɗi nushirat caktama go fo tottama mandeke mum e jungo woni kayitaji wa ida sama'u so tawi asaman o kushiɗat huttama woni so ñortama no nguru ñortirte e dammuwol ni wona ɗum woni huttede asaman o kushiɗat wa idal jahimu so tawi jeygol ngol su'irat ngol duncama ngol lewlewti ngol huɓɓanoma ko ɓooyi ngol duncete yo ngol ɓeydo huɓɓude ko ngol janugol angol ɗeɓi deptude ngol duncama wa idal jannatu so tawi aljanna o uslifat mallinama yimɓe naatoɓe aljanna pour ha naata Allah wi ñande hen alimat nafsun ñande hen andat fittandu eywa ɗeɗo wattu ɗeɗo gueɗe ne mbaɗi ñande hen alimat nafsun ma ahdarat ñande hen fittanu ma andu ko golluno ko jam walla ko bone wallahi ñande hen fittanu ma andu fala uqsimu Allah wi mi wondiri bil khunnasi al jawari e koode ɗe ngannduɗaa ko dogoje alkunnati ɗe ngannduɗaa ɗe ene cuuɗo woni koode jeyi e ɗen noon ko mustari e mirriq e zuhrati ɓoɗaari ɗe ene cuuɗo ene ngarta sahaaji alkunnati ɗe ngannduɗaa ko birnotee wallayli mi woondiri jamma ida asa so huccinii niɓɓere muɗum wassubihi mi woondiri subaka ida tanaffasa so tawi subaka foofi footima ha ñalawma ñawli innahu o qur'ana la qawlu rasulin wallahi o qur'ana ko konngol nelaɗo karimin tedduɗo to Allah hono jibrilu zi quwwatin joom sembe inda zil arsi ɗo jeyɗo al arsi on noon ko Allah makinin kuɓidiɗo muɗa in hamma ɗoftaɗo toon mo malaikaji fof ɗofti aminun koolaɗo e wahyu Allah gande jawabul qasami mi wondiri ɗeɗo gonɗoje wama sahibukum bi majnun mi wondi gondiɗo mon o wona kangal o mo mbiɗon ko kangaɗo ha ngal wala qad ra'ahu wallahi ko wi o yi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko wallahi o yimo bil ufuqi e jogli almubini peƴƴi ko wi o yi nelaɗo Allah ko wi yi jibrilu e mbadi mum ko wallahi o yi
وما هو وناني محمد على الغيب إكو ويرني غا وحي بظنين كو جكتين بظنين كو جكتين ولا بظنين كو دوا أنا جنجري بظنين أنا جنجري بظنين بظنين كو ابن كثير همزة كسائي بصري بين جنجت بظنين نافانون ايوا ابن عامر ابو عمر بين جنجت بدنين انن بيتن كو بيضانين كون كامبه بيبيتا كو بيضانين اي بامن نافا كانيم كو بيدا نينين اي كون نون اودو قراءة عاصم كان يوم كبيضة نينين دو أنه أولوك عاصم وكبيرة عاصم كبيضة نينين يسا وناني نلاد الله بيضة نينين كو توماك فأما بيضة نينين كو دوات ونا دوات وما هو وناني قرآن أو بقول شيطاني والله القرآن ونا كنقل شيطاني رجيم جدا فأين تذهبون سؤن جدي قرآن وتفاد الآخر إن هو وناني قرآن إلا ذكر سوناك ووعظ للعالمين ونند بند يمبي جنجي لمن شاء منكم كلا إمون كاجو أن يستقيم لفوتشتو يورو غونغ قرآن نني الله وما تشاءون أن كاجتانون ريو دي غونغ إلا أن يشاء الله سبحانه وتعالى الحاج سؤال الحاجان يريو غونغ رب العالمين جيد بن سورة الانفطار سمور لكم نندويته مكية آية سبوي جاني بسم الله كو إند الله الرحمن كو إند الله الرحيم كو إند الله إذا السماء انفطرت ستوي أسمان أو سيكيما وإذا الكواكب انتثرت ستوي كود دي شريما دي شامي ليدي دي شريما كنجي كود دي وإذا البحار ستوي ماجي دي فجرت دي أجتاما وانا حقوني در ما يوالغو ما يوهانغو ويكو بينهما برزخون سو إتي دوم دنتي kanje fo waya jille ngoya wonti maayo woto yawmal qiyamati Allah fo yo wonto jeygol fatat jahannam wa idal qubur so tabi qabriji di buhirat de mbaylitama leydi ndi fati dow woni tuudi ko wonno les ko yalti dow maybe payi dow Allah wi so dum wadi alimat nafsun ma fittandu andu ma qaddamar ko ardinno to bange golle wa akharat e ko wattinno e golle ko gollano nyade hen ma fittandu andu ya ayyuhal insanu ehe ma kafir annana ma gharraka bi rabbika holko humtuma e jome alkarimi teddudo ha gofta dum alladhi on khalaqaka taqoma caggal nde awanano hay tus fa sawwaka fondi terde ma fa adalaka o fondi matalan terde ma fa adalaka en jangin mabbe fa adalaka bi fa sawwaka o fonduma fa adalaka o fondi terde ma jungo burani jungo ngoye judde koyngal burani ngala koyngal judde kala ni ngida koyngal buri koyngal wala hengal sellani wona hen kelngal sala hen kelngal ayata bondirede so dare fa fatarde fi ayyi suratin ma e mbaadi yo mbaadi sha andi o haaji an neddanke rakka baka o fawdirma an mbaadi ndi o wela o waday ma kalla oto homtoro dum bal daccuni to kazzibuna odon penna biddini nyalawma jogti wa inna alaykum enemon onon makanaji la hafidina malaikaji denuji golle mon kiraman teddube to Allah katibina wendobe wonande golle de ya'lamuna kanji malaikaji di idi gandi ma taf'aluna dendangal ko golloto innal abrara ay julbe gomdube limanagu men be la fi na'imin goni koy ni'amaji honi aljanna wa innal fujjara ay hafarebe be
la fi jahimin koye jeygol kuɓɓowol yasalawnaha eɓe naata e jeygol ngol eɓe cippira e nguleki jeygol yawma dini ñalawma jom wa ma hum wonani kam bi ghaibina keɓe yaltoɓe jeygol ɓe jaltata wa ma adraka muhammadu ko andintuma ma yawmuddini ko woni mawnugol o ñalawma summa refti kadi ma adraka an muhammadu ko andintuma ma yawmuddini ko woni mawnugol o ñalawma mawnugol o ñalawma sa anda o ñalawma yawma la tamliku ñalawma mo ganduɗa nafata nafsun fittaɗu li nafsin wonande fittanu che'en hay tus ñalawma mo ganduɗa hay goto ala ko wawi nafde goɗɗo goto fof dogat isomi dogi mo jogi nafdema wal amru yamirore yawma idin on ñalawma lillahi ko Allah goto goɗɗo ala lam yakun lam yumkin ahadan min at-tawassuli fihi hay goto jogaki hen aywa masalan arasma on ñalawma arasma ala lesela ga bada défaut jaha gendarmerie ministère daro waɗanma arasma ɗum ko ga tawassulu wiyete tawassulu arasma ɗum ko ga woni ñande hen ɗum ala goto fof dogat so wona nelaɗo Allah goto fof dogade wal amru yawma idin lillahi wona ñalawma ko Allah goto jogui fi koɗɗo Allah suratu tadfif simore nde ko noon nde wiyete won wiɓe ko makka nde jippi won wiɓe ko madina nde jippi kono ɓuuri yarede ko madina tan nde wonno ene hawra ko nde madina nde kayre nde jippi nde wonno nde haalta ko sharia noon jippaki makko annaha woni ko lolli kam ko madina tan lima ruwiya an ibni abbas oɗo gorko o wi lamma qadima annabiyu sallllahu alayhi wa sallam almadinata ne nelaɗo Allah ari wuro madina kanu min akhbasi nnasi kayla dendagal aduna o fof madina naɓe ɓurno bonde ɓetirgal Allah jippini waylini muɗafifina fa ahsanul kayla ɓe moƴƴini ɓetu ba'da zalika qala farra gorko wiyete fa hum ɓeɗo ɓe oyi madina naɓe min awfi nnasi kaylan ila yawmihim hada dendagal tagore nde fof kamɓe ɓuuri mawnude ɓetu ha ñalawma gonɗen oɗo hande ruwiya aydan qala hiya awwalu surati nazala ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wiyama sahande o ari madinatul munawwara nde ɗo simore adi jippade on yimɓe ko bagara ala kullin kala hen adinde wonde nen na caggal mum wa kana hadha fihim wiyama noon ɗum ɗo ene wonnoɗe maɓɓe kanu ida staraw istawfu bi kaylin rajihin so ɓe cooda ɓe gadda ɓetirgal manggal no telfu e mbaɗata en ni ɓe gadda tuguleji mawɗe ɓe cooda ñebbe men haalaɓe o ida ba'u so tawi eɓe jeyta bakhasul mikyala ɓe bamɗina ɓetirɗe ɓe gadda tugulon tokoson ɓe ɓetira ɗum والميزان ولا بيس فلما نزلت هذه السورة نريد سمور جبي انتهوا بنغبي فهم أوفى الناس كيلا وياما دندانغال تغول دي بوب عند أدن أوفو مدينة بقول مجد بيترغال هانيا لما هند من يونس وقال جماعة غوركو غوتو وي دنتال غوتو لأندو بي آي أو جبي كو غوركو غوتو نبي أبي جوهينة ويندما كو نونكو عمر ويته وكان نون له ساعان أجوغي كو بيتر يأخذ بواحد ويولي بآخر somo sooda ko ngal ɗo o soodirta somo yeeya ko ngala o yeeyirta o munasabatu haalima qablaha ene nanndi noon ko arno caggal mum ko annahu lamma dukira haalu suada wal asqiya fima qablaha o ndewa haali ko adi masalan ana alhaali malkisaɓe e alhaali malaɓe o addi ɗum ɗo وذكر هنا ما أعد لبعض الأسات وما حال دو يوغا أيوة مثلا أنني دي كو هبلني مثلا وفد الله وذكرهم بأخص ما يقع من المعصية وما ستنا بكو غندا غوفي غادي دودي مبه وهي التدفيف دون أسد بترد الذي لا يكاد يغني أحدهما ويفقر على آخر وغندا واوا ألدين دي غوتي مبه واوا أسدين دي غوت ساتميني بترغال واسنتاما سامنكيني بترغال ألدين تاما نكنون ودي تلميني دي بوري وانا بسم الله كو إند الله بيامنون آية كو تفنتتي جيكم بسم الله كو إند الله الرحمن كو إند الله الرحيم كو إند الله الذي ويل kongol lefte walla caangol nanoto jahannama wodani lil mudaffifina wonande ɓe ganduɗa ko ustoɓe ɓetir allazina no ɓen izaktalu so tawi ene ɓeta alannasi e yimɓe yastawfuna kumnino
sebe beta gaweji yimbe walla nyebbe mumen be gadda tuguleje mawde sa beti muudo galle ma sa arti wonda ganif gaji tati wa idha kaluhum sebe beta nabe non ebe jeeyabe aw wazanuhum walla sebe peta nabe Allah wi jew yukhsiruna e mankina pertina afami de allawi ala yazun mbele kanko padawo wadedo gede o mbele o yananaka ala yazunnu ulaika mbele yananaka beedo annahum wande kambe mabusuna kebi ummitinte li yawmin wanande nyalawma azimin mawl mbele be ganda dum mbele neddo gaddowo tugulal buttal betira nyebbe miskino Allah dawdo jorbuwol walla dawdo jowgel walla dawdo belel baadina addi nyawon mum ne jaaba ko nyaami gadda tugulal buttal betira dum mbele odo kam yananaka ko gommitintedo yawmal qiyamati ala yazunnu mbele yananaka ulaika be annahum wonde kanyum en mabusuna ko ummitinte be jananaka dum adini be waddi dum d'accord ana aroya leel de kono ara ibe leel kono bone nana yaso o fil hadith as-sahih hadith celludo o wi 50 bi 50 o wi gede joy ene gadda gede joy o wi gede joy ene gadda gede joy o wi ma nagadal ahdu qaumun إلا سلط الله ما نقض العهد قوم إلا سلط الله عليهم عدوهم وي وناني سباب wurtede bonbe e dow yimbe so wana gustugol aadiji firtude aadi ngaadondira e neddo firta aadi o wi kala de Allah jarribuma dum ma Allah jarribore annene gaño ma wurtede ma kala ko ngaadondirda firta ma sa wadde kala ko pododirda ma sa wadde o wi dum kala ne badda dum Allah wurta ma gaño ma وما حكموا بغير ما أنزل الله إلا فسا فيهم الحق ووي كمبه tagore de Allah nyaawata e mabbe be nyaawa nyaawoje de gonade Allah jippini Qur'ana mum be nyaawirta Qur'ana be nyaawira ka be melaso wana Allah wurtan be pasal kala de Allah jarribori yimbe nyaawirde ko wana deftere Allah ganda ma Allah wurti mun pasal ha darga deftere Allah nyaawirte kala ne nyaawirda ko wana deftere Allah en mayata Allah wurtani men pasal enen dum non en jipudi mi yidi kam wa ma zaharat fihimul fahishatu o wi feñata e dow yimbe ko wete jina heewa illa fasa fihimul maut kala de jina heewe yimbe mayde le kewata nan sa tan ko temede mayi ujunnaaje mayi capande mayi gotel maya no watta wonde temede ni jeew en dañani fone hol gandu ko mayat otoji nana bara bandiji nana bara abiyoŋaji nana bara terrorisme nana bara an kadi yo yawtat wala daffaful kayla illa mana'un nabat o wi yimbe be ustata betirde so wana Allah famdina pudi kala de betirde be batti ustede cooda huune jeeyira ko wana dum gadda tugulal ma beta sade yeya gadda tugulel ma fawa kala dum watti wadde joni be kade pudi famdide sa yi jeero ma taw tugulon ene fawa e gawi ko nana dum be coodirno wana kon tugulon be coodir wa aqadu bis-sinina wa ukhidhu bis-sinina min al-qahd be nangire duubi kokki wala mana zakata be calota ko tottude asakal illa hubisa anhumul qatru so wana Allah nanga tobumu wasa addude e gede joy ngandar gede joy e gede joy kala ne badi gede joy de do mbada dum hotem pen hoore allawi
yawma yaqumu nnasu ñalawma mo yimɓe ɓe dari ene ngumme goble mumen darani li rabbil alamina jeyɗo binde sabu yamirore Allah e hasbore mum e jobdi mum kalla ko gonga inna kitabal fujjari ay deftere hefereɓe golle mumen bonɗe lafi sijjinin woni koye deftere wotere ene wiye sijjin wiyama koye golle seyɗeneji toon binda toon golle hefereɓe goni ɗum noon wiyama sijjin ko leydi jeeɗe ɓiiri toon woni biro iblisa toon golli kefere waɗete deftere kefere ko toon waɗete wama adraka muhammadu annene ko andintuma ma sijjinu ko woni nde deftere o wi nde deftere a anda wama adraka ma sijjinu Allah wi mi andinanima ko woni sijjin mi andinanima ɗum haalananima de wama adraka mi haalananima ma sijjinu ko wiyete sijjin mi haalananima ɗum mbiɗa haalanma noon joni sijjin kitabun ko deftere marqumun nde ganduɗa ko takkani waylun konngol lepte yawma idin ñande hen lil mukazzibina wodani fennuɓe alladina no ɓen yukazzibuna ɓe ganduɗa ene penna bi yawmiddini ñalawma jobdi wama yukazzibu bihi fennata ñalawma darga noon illa kullu mu'tadin so wona mo ganduɗa ko jawtuɗo kadde asimin kewɗo bakkat ida tutla alayhi so tawi dursitama e makko ayatuna ayaji amen qala o wiya asadiru ko penale al awwalina adinoɓe kalla ko gufto kan Allah wi gufto kaɗo haala bal accuni rana o wi jaalima ala qulubi ɓe ɓerɗe mabɓe ma kanu keɓe laati yaksibuna eɓe golla Allah wi keɓe paggitino e goofi ko ɗum ɗon woni ran wiyete ran ko tuundi woni ɓerɗe mabɓe bal accuni rana woni jaalima aywa anani dey ala qulubi ɓe ɓerɗe mabɓe ma kanu keɓe laatino yaksibuna eɓe paggito e goofi kalla ko gonga innahum ɓeeɗo hefereɓe an rabbihim yawma idin ga joom mabɓe ñalawma darga lama hajubuna keɓe wirneteɓe ɓe jiyata Allah summa innahum ɓeeɗo hefereɓe Allah wiila salul jahim kamɓe goni natoɓe jahannam summa yuqalu wiyaneɓe haza ɗeɗo lepte allazi ko ɗeɗo lepte ɗe gonɗa kuntum bihi ɗe laatinoɗe no mum to kazzibuna oɗon penna kalla ko gonga inna kitabal abrari ay deftere golloɓe ko moƴƴi deftere ɓe ganduɗa ko moƴƴuɓe ɓe golle mumen deftere ɗe bindi mumen golle mumen mbaɗeteɗo Allah wi lafi illiyina woni koye deftere wotere ene wiye illiyuna nden ɗon rendini ko moƴƴereji maleykaji e moƴƴereji yimɓe e jinneji wiyama illiyina sa anda ɗum ko asaman jeeɗiɓijo less al arti ko ɗo wiyete illiyina Allah wi wama adraka min noon mi andinanima an nelaɗo Allah ma illiyuna ko woni nder deftere mi sifanoma mi haalanma illiyuna kitabun ko deftere marqumun nde ganduɗa ko takkani yasahaduhu ene seedonde al muqarrabuna maleykaji mallinaɓe Allah innal abrara ay moƴƴuɓe ɓe lafi na'imin ɓeɗo goni koye ne'ama enen mbiyata aljanna alal araiki e neɗɗeteje enen mbiyata diwaji eɓe jooɗo hen yawmal qiyamati yanzuruna eɓe jeeya eɓe ndaara holko Allah jogori rokkudeɓe ta'rifu aɗa andira fi wujuhihim e jeese mabɓe gandirta keɓe malaɓe aɗa andira hen nadratan na'imi keccitgol ni'ma ko wayno jondam Allah wi yusqawna ɓe jerne min rahigina sangara mo ganduɗa ko laɓɓinaɗo e tuundi mahtumin takkaɗo mo ganduɗa meeɗa udditede saka suyta nan ɗon waɗa butelaji ɗi ko cukkaɗi tan hay goto sukkittake e nden suyta nan ɗon waɗa ene sukkira ndiyam aljanna ɗum ɗon sukkirta ko lati koko ɓuuri takkira hay goto takkitta ko so waɗa gara uddita hade o hoɗa odor nadde hen khitamuhu takkol ngol miskun ko lati wa fi zalika hebde ɗum ɗo nde falyatanafasil mutanafisun yo reerɗu ɗum reerɗoɓe yo waddu hen dandu waddoɓe dandu falyatanafas yo reerɗu almutanafisuna reerɗoɓe e ɗoftade Allah Allah wi sangara o womi zajuhu ko ene jille e sangara o min tasnimin ko cangol wiyete tasnimin o wi sa anda tasnim aynan ko sewnde nden sewnde yasrabu biha ene yara e mayre al muqarrabuna mallinaɓe Allah ko ɓeɗo jarata e nden sewnde noon wadde yuppete e sangara ɓe jara bele wela Allah wi innal ladina ajramu satawi ko ɓen bakkotinɓe noon ko wayno Abu Jahli e wondiɓe mum kanu ɓen laatinoma min alladina amanu ɓe ganduɗa ɓe laatinoma anani dey e ɓen ɓe ganduɗa enen gonɗinno Allah julɓe ɓe ko wayno Ammar en Bilal en yadda hakune eɓe jalanno ɗumen eɓe jalkita to aduna wa ida marru bihim
فتبي جلب بالتمام يتغامزون بأنوانا باجو درد كم بأبو جهل أن إبا باجو درد إبا تونيا جلب وإذا انقلبوا سبنتيم إلى أهلهم فيودي كوريج مبجو انقلبوا بنتو فاكهين إبا كاوا بأنوانا يدكوني كوي بيدو ريود محمد بأنوانا هامت الذي وإذا رأوهم فتبي بنجي جلب بأن دبين لان الله قالوا كم إهافر بدنبيا إن هؤلاء إلى ضالون والله بيدوكم مجو إقوم دبين محمد الذي وما أرسلوا كم إهافر بدن لان عليه بدو جلب بحافظين إبن دينا دبين سكب دوت دبين مسألة حاجمة يبدأ جلب جهاجمين يبدأ الذي فاليوم هندنون يوم القيامة الله هالتنتين والذين آمنوا جلب بين جالان نوبة بيننا من الكفار هافر بيدهكون كنيم إننا جالا عند جلب بين غناي جالتك جلب بين على الأرائك غناي دو داتج من الجنة ينظرون إن دار قلجي هافر بين إن لبتي بين غناي جالت وننا هافر بين جالتن نوبة أدنني الذي حلسوا بيب الكفار يتي يبام هافر بما كانوا قلاتاك يفعلون نقول فلا ما كانوا قلاتنا يفعلون نقول بل هافر بين جبام خنقولنا هل سوبيبا بل يبام الكفار هافر ما كانوا قلاتنا يفعلون إن نقول بل بين جبام ناسي جينكو كما جبام دي جواب منك جبام سورة الانشقاق في مورن ديكو نون دي ويته مكية آج ديكو نوغاس إجوي بسم الله كو إند الله الرحمن كو إند الله الرحيم كو إند الله وياما نون الجنة إجيغول وياما نات بي الجنة بي مبودر بالانتاجة تنغوانا سوينات won wiɓe ala hakkunde aljanna e jeygol waɗi koko wayno tata yelni kono tata ka ene hoy way kono bagi weeɓa ni tan aɗa ndaara kala gonɗo e to aɗa ndaara odor jeygol ngo yenata ka kono eɗen ndaara ɓe pour ganden enen on ko Allah rokki en sa woni aljanna a ndaara gonɗo jeygol ha ganda won ko Allah rokkuma mbawa yettude ɗum aɗo tandima yo bona so ranki ɗum hen so hefeɗe ɓe mbirnima en jiyani ɓe en mbawata andude ko Allah rokki en saka jetten Allah jettirta Allah ko yiide mo ɓurɗa voilà sa yi goɗɗo aɗa ɓuri ɗum tan an wonko Allah rokkuma ni an ka laƴowo a yi ladowo tawi ka ƴoƴƴe kay aɗa ni ko jettuɗa Allah an ka laƴowo koygal gotal a yi o ko ladowo tawi ka ƴoƴƴe ƴettoɗa Allah de an ka gumɗo aɗa jogui koyɗe oɗo ko gumɗo ko boof a ƴettoɗa Allah de andan an gumdam maɗa no seɓuɗi sa aɗa jogui koyɗe aɗa ni jaɓɓat an ka kaalowo a yi muumo agal torde an wonko Allah rokkuma de an ka paho an ka nanowo a yi paho a yettat Allah de goto fof so yi ƴeewi tan ma yetto Allah ma yetto Allah ma yetto Allah ida sama'un shaqqat so tawi asaman o seekima malaikaji tellima wa azinat asaman o ɗoftima e ko Allah wi ko wa azinat asaman o ɗoftima li rabbiha wonande joomum Allah wi wo huqqat ene jojjani leydi ene jojjani asaman nande haala Allah ene jojjani asaman ɗoftade Allah wa idal ardu so tawi leydi ndi jiiɗa muddat ndi fottama hono no nguru fottirte feŋeni sa hutti dammuwol walla ngari wana fottan nguru ngu penga no nguru fottirte feŋeni hay maadi ngotiri ala e dow leydi hay hayre wotere ala e dow leydi wa alqat kayri leydi ndi weddima ma fiha ko wonno e nder mayri gila e kanŋe ha e mayɓe fof ndi weddo dow wata khallat ndi yeewa hay hunde wonata nder wa adinat kayri leydi ni nani ko Allah haali teeni ɗoftima wa adinat li rabbiha ni ɗoftima joom mayri di ɗoftima ɗum ndi nani Allah wi wo huqqat ene jojjanini kay nande ɗum ene jojjanini kay ɗoftade wa zalika kulluhu yakunu yawmal qiyamati ɗeɗo geɗe pop ñande darga ma mbaɗoy a faamiɗa ya ayyuhal insan ehe ma neɗɗanke innaka kadihun
an ka tinniɗo e golle ma ila rabbika fewde hawrude joome kada han e tinnogol Allah wi famu laaqihi golle ɗe gollata ɗe tinniɗa e hawroyde Allah ɗe Allah wi ɗen golle ka kawroyo e majje so ɗe jam ma yoyi so ɗe bone ma yi golle ɗe golluɗa ɗe aɗa tinno aɗa golla ɗe so ɗe jam aɗa tinno aɗa golla so ɗe bone aɗa tinno aɗa golla Allah wi famu laaqihi ka kawrowo e majje de fa amma man utiya kitabahu so tawi ko on dokkiraɗo kayitaji golle mum tottira bi yaminihi jungo muɗum ñaamo on wiyete juul fa sawfa yuhasabu oɗo ma o hasbe hisaban hasbore yasiran newiɗi oɗo kam ma o witte kono witte o wona witte deguer ala oɗo wattaki witte deguer ono ko makki en mbaɗata joni président ɗum ɗoji ni wiyatno kadi audit ma waɗe audit kono wonata audit ɓurtuɗo ma waɗe audit kono wona audit ɓurtuɗo wona ene nanne ene ƴeewoye banqueji ene nanne juuɗe poste ma ala an ko mbaɗanta ɗum ɗo an ko mbaɗanɗa ɗum ɗo eyyi min min jaatimama ko hunde nde ganduɗa hulɓinaki ne a faami o wi fa sawfa yuhasabu hisaba yasiran kanko wimma Aisha o wi Allah wi ma neɗɗo o hasbe hasbore ne wiide kono o wi wona hasbore sa nani yuhasabu ko darade e yeeso Allah ma daro e yeeso Allah yawmal qiyamati kono noon huɓɓintako ene jogui yimɓe ɓe darota ko ɗon so ummitima tan ko direct aljanna ɓen ngala arrêt ɓen ko tout droit tan so jomum yalti kabri mum direct aljanna wone mabɓe kadi yalti kabri mum ko jeygol direct ɓen ko tout droit ɓen bittitake ay waɗoɓe tout droit aljanna ɓe yo Allah wattene ɓen ɓuri ene jogui noon waɗe arrêt seeɗa joom waɗe namdede so ari salle d'honneur ƴeewe so tawi ala ko mbaɗɗa e poste ma en ƴeewe aɗa ka ɓenno woni ani kam kala dewnaɗo salle d'honneur kam ko ɓennoyowo on kam wattake refuule kala kam mo laamu jaɓide rewa salle d'honneur on wattake refuule to yimɓe ndewata ga noon ɗo ene sella dittiɗa ene sella naata kono to kay kala pelliɗo rewde président ji ndewata on ko ɓennoyowo heddi noon alay saago a natta leydi kam a namdaka won gueɗe e ɗum woni ko salle d'honneur ɓe ko salle d'honneur gonata eɓe bitte seeɗa noon kono noon hulɓinaki ne o wi nde wonno o wi man nuqisal hisabu halaka sabu neɗɗo so tawi wittama tan sirani kala nde yimɓe nanni juuɗe men poste ma tan a dañat probléme ay soko amma ɓi carammu dawe ñande wona yaɗo ɗo mbaɗa refuule ɓagge wona ko nannede e juuɗe addi ɗum sanno dow wi o ala nde tan ɓe ɗaccimo yeehi haydara kono o wi ko ala dentité o addani dentité makko ndekka ko jejjiɗomo addi ɓe gona wiccidemo eɓe biccede ɓe jaltini carte aɓe ma jaltini comci ndeka dentité yalti ɓe gartiri sa wittama tan sirade kono nde o wi ala nde soɓe ɗaccini o yeehi tan yahat eyyi kono noon woni probléme o tan ko yiilede nde so yiilama tan watta ko yiyema hatta ko téléphone kam maɓe jiyama ɓe ganda ka Sénégal naɓe walla adresse ɗum sirade aso deftere ma aɗa wiidi jami mo mori tan taw deftere ma wimano mbiyeɗa kala inde ma soɓe ƴeewi deftere ɓe tawa hen aɗa waɗi wuuro moon mbiɗa kaba jeeɗa ni kaba no wona mori tan a dañi probléme man nuqisa haala sirade wittede nde woni ko walnaki ɗum woni noon fa amma man utiya so tawi ko on dokkaɗo kitabahu deftere golle mum biyaminihi rokkira jungo mum ñaamo on wiyete julɗo fa sawfa yuhasabu oɗo ma o hasbe hisaban hasbore yasiran newide wa yanqalibu oɗo so mawrutto ila ahlihi fewde kolel makko to aljanna masruran omo welti bandi ko en nannoɓe aljanna tudduwaɓe o yahatoɗo tawtoyaɓe o mi ari Allah dandima mi ari de ara mo welti mi ɗaccitama mi ari ɓe ko yanoɓe tudduwaɓe biccira e joni o tawoyaɓe kanko o wi joni mi ari soɓe joni wiya ɗum ha ko kaari noon ara ode o ɓiltimo wono yanqalib ila ahlihi wa amma man utiya so tawi ko o dokkiraɗo kitabahu kayitaji golle mum wara azaharihi tottira caggal keeci mum jungo nano ngo nantina e becce makko o jaɓiri caggal
fasawfa yad'u oɗo so yi golle gonɗe hen ɗe ma o noddu suburan halkare o yoyi heeli o bane waɗi feeram boni wa yasala o naata sa'iran jeygol ne wiyeni innahu oɗo naɗɗo jeygol kana o laatinoma fi ahlihi to koreji makko to aduna masruran ko beltinoɗo omo rewi bellaɗe fittanu mo waɗanno ko wela aha innahu oɗo azanna o sikkino an ko woni fi lan yahuda o sikkanno urtata ko fewde Allah bala aha kay urtata inna rabbahu ay joom makko kana laatima bihi e makko basiran ko ganduɗo fala uqsimu Allah wi mi wondiri bisafaqi mboɗeri ngotiri so nangue muti ena wona ga ene wiye safaqi walleydi Allah wi mi wondiri jamma wama wasaga e ko natata e jamma wal qamari mi wondiri lewru izatta saga so tawi rendi timmi woni leelawal balɗe 14 Allah wi ɗeɗo gonoji jawabu men la tarka bunna wallahi onon yimɓe ɓe mo on mbaɗɗine ɗabagan ombode an ɗabagin ga ombode wallahi la tarka bunna mo on mbaɗɗine ɗabagan an ɗabagin holɗen ɗabagan an ɗabagin a wonete reedu jibineɗa gona e muynude caggal ɗum enteɗa wona a muyna ɓe mbatta ladde mbatta joƴƴinede gila ɗum awa joɗade sa joɗan jana ha ɓoyen joƴƴineɗa e beñuwar ɓe cakka tekke ɓaggoɗa hen ha ɓoye mbatta joƴƴinde hoorema ha ɓoye mbatta ladde ha ɓoye mbatta waɗede tette ha ɓoye mbatta dogde aɗa deccukolon ha ɓoye mbatta wadde bal so ɓooyi gonta sagata so ɓooyi gonta nayejo a tara ko bunna ɗabagan an ɗabaga rewata ko pane mayde caggal neyu mayde tan goɗɗum ala a tara ko bunna ɗabagan an ɗabaga Allah wi fa malahum ko heɓiɓe kamɓe ɓeeɗo hefere la yu'minuna ɓe gonɗinta wama wa ida quri'a alayhimul qur'anu holko heɓi so tawi qur'ana janngama e maɓɓe la juruna ɓe cujjata ɓe jankinanta ko Allah bal ɗaccu alladina kafaru ɗaccu ɓen ɓe ganda ko hefereɓe yukazzibuna ene penna ummital e ko wona ummital wallahu Allah noon a'lamu kanko woni ganduɗo bima yu'una keɓe ndendinta e golle maɓɓe Allah wi fa bashirum haalanɓe bi azabin lepte alimin musde haalanɓe lepte musde nana yeeso illa alladina amanu so wona ɓen ɓe ganda enen gomɗini Allah wa amilu salihati golli golliji moƴƴi ɓe kam lahum ne woni men ajrun jobdi gayru mamnunin ndi wona taƴoɗi suratul buruj si more nde ko noon nde wiyete makkiya to haaji ɗe ko nogas e ɗiɗi bismillahir rahmanir rahim Allah wi wassama'i mi wondiri asaman zatil buruji jomirawo burjuji asaman mo ganda ene waɗi laabi 12 Allah wi mi wondiri on ɗiɗon laabi on asaman wal yawmil maw'udi Allah wi mi wondiri ñalawma mo ganda ko podaɗo woni on yawmal qiyamati wa sahidin mi wodiri ñalawma mo ene seedo holi on ñalawma aljuma wa mashhudin e ñalawma ceedaɗo ceedotoɗo e ceedaɗo ko yawmu arfa jawabu qasami holko woni jawabu wondore nde Allah wi ɗeɗo gonoje fof koni mi wondiri ɗe gonoje utira koye huɗama ashabu jomiraɓe ala hududi gasɗe annari jeygol asannoɓe gasɗe jeygol ene nanna hen yimɓe wallahi ɓeɗo kuɗama ɗoko dowdinnaari zatul waquti ɓe ganduɗa ko jomiraje kuɓɓugol iduhum tumande kamɓe alayha e dow saraji gasɗe ɗe kanko lamɗo e wondiɓe makko eɓe jooɗe sisuji eɓe caari gasɗe ɗe Allah wi qu'udun eɓe jooɗi iduhum tumande kamɓe alayha e dow saraji gasɗe ɗe eɓe jooɗi qu'udu eɓe jooɗi e dow sisuji وهم كم على ما يفعلون كبن غلطة بالمؤمنين الجل بسهود كب سيدي جبتلا كب مدى الجل بندارا بمبتو الجل جيول ها هونيا ابنداري ابندارا اللي يقول أبدا woni sababu o wiyama gasɗe ɗe ko capanɗe jeeɗiɗi gaska wonno rasulu sallallahu alayhi wa sallam o wi lamɗo gooto ene wonno e ɓen adiɓe on lamɗo o jogii ko bileejo
bilejo o fewjantamo gede makko kanyum woni baɗanomo listikharuji timanamo kaza nana ara kaza nana ara kaza nana ara lamɗo o nele makko wimo min noon mi fuɗɗima nayi wuti mboɗo yiɗi neldami cukalel ngel ene janga bilew mi jangina ɗum o ƴeewi cukalel o neldi bilejo o watti janginde cukalel noon so ummima galle lamɗo ene fay galle bilejo soori ene ɗon sooriji nden gonno julɓe ɓe goni anduɓe nden soori ene bedda he soori haalta ko haala Allah so cukalel wirtima soori tan jooɗo wona e heɗade en heɗo ko soori haalata ɗum wela cukalel so cukalel yeehi to bilejo tan bilejo fiya ɗum so cukalel ummitima to bilejo kadi gayni jangude no hoota arta kadi ɗo soori jooɗo heɗo kadi soori ko haalata ha hiira hoota galle men koreji fiya ɗum cukalel jogoyi mayde ceerno fiya koreji fiya cukalel noon wulliti soori o wi min de kala ne gummitimi ga so horti koye jam fiyami somi yehi to ceerno fiyami joni mboɗi pewjanami soori o wimo sa yehi to ceerno to mbiyama ko koreji ma nanguno ma koɓe nelno ɗum yano bottari ɗum nelnuma arde janggude sa hooti to koreji ma to mbiya ko ceerno nanguno ma ɗum hannoma artude tan ɓe goppuma cukalel woniri noon ene yaha tan ne yaha ha waɗi ñalawma goto ari tawi ko wayno mbarodi ni ene bedda kala jahannoɗe bedda dari ay goto so ɓennude ay goto cukalel ɗum woni ko ay goto so ɓennude cukalel hocci hayre o wi mi ƴeewa kam beele ko soori o woni dow mum ko ɗum woni goonga walla koko bilejo o woni dow mum ko woni goonga yetti hayre nde o wi joomam an Allah tawi tan koko soori o woni dow mum ko ɗum woni goonga to ma ɗum woni ɓurɗa yidde ya waran min oɗo daaba yimɓe ɓe ɓenna o ƴetti hayre o weddi daaba tan mbarodi maayi yimɓe ɓenni an kandi haala ka hankadi haala cukalel waɗi mbarodi cukalel waɗi mbarodi cukalel ngel hootide yehido bilejo janggi arte e soori o wi soori o mi andi ko gonɗa ko de ko ɗum woni goonga o haalan soori o no waddani soori o wi cukalel ɓinguelam ka jogorɗo dañde jarabuya so tawi noon a dañi jarabuya oto haalan yimɓeɓe ko min jangguinma ɗum teƴƴu oto haala hay goto cukalel wi aha cukalel deƴƴi cukalel watti safrude yimɓe kala ñawɗo cukalel safra kala ñawɗo cukalel safra wuro ngo hankadi sakte wuro he cukalel ne safra cukalel ne safra ha yimɓe fof celli sabu cukalel kanko lamɗo omo jogui batula o ko gubɗo batula o are makko addi jawdi ha heewi kanŋe e kalis jowani cukalel wi cukalel kala nde Allah walluma cellumi mboɗo jogani ma ko ɓuri ɗum ɗo gallam to so watti yiide a jogui ɓuri ɗum cukalel wi min hay goto mi sellinta ko Allah sa senni Allah deweteɗo gonga ala so wona Allah mi safruma so ɗum ala mi wawa ɗum tan woni jobdan min gum batula senni Allah cukalel tuute guite batti yiide batule fini subaka dawi galle lamɗo jooɗi no jooɗortono lamɗo ene ndaara momo ndaara ɗum lamɗo ko ni mbanda o wi ala wona ni mbanda o wi o gartennoɓe guite ma o wi jeyɗomi jeyma o wi aɗa jogui Allah ko wona min o wi aha on jeymi jeyma jeyɗo asaman jeey leydi o wi ha o jeyɗo asaman jeey leydi o wi bon aɗa jogui Allah ko wona min o nangi gumɗo o nangi batula kanko lamɗo omo fiya ɗum ha lamɗo wi ko cukalel adda ɗo cukalel adda fiya ha ɓandu boni cukalel wi ko soori jangguinimi ande soori wi no hota haalan soori adda gumɗo o noon ɓe pawe o wi yo gumɗo o rutto keeferu wonta keefeero walla ɓe mara ɗum gumɗo wi min kay ɗo voilà ko jimi ko hankanti
min kay badda ha giram garti kay o wafata ɗum o ƴetti ris o fayo hoore gumɗo ɓe ndisi a gumɗo woni gane ɗiɗi ande yani ga gumɗo yari kanam soori adda wiya woppu diine ma soori wimi wawa ko jimi to Allah ko wawa fuɗɗu soori ne riisa waɗi gare ɗiɗi yari kanam waade cukalel o wi cukalel tawi diine ma jogi min tampinore ma min a retti o wi ay joni an cukalel ko ni jinanmamin pewƴan fama feere o ƴeewi fodde yimɓe temedere yo naw cukalel hayre wotere ne sara wuro ngo towde o wi ngabbinema ha dow hayre to so jaɓi Allah so ruttima e am min woni Allah makko gattiremo so salima beddoɗemo maya cukalel montina ha dow hayre ha dow ɗo met ɓe montini eɓe mbaɗa cukalel singeri ngey cungeri ngeeye joomam wallam e bone ɓeeɗo wonɓe ɗo hayre dilli kamɓe fof ɓe teɓɓitiɓe ñane leydi ɓe maayi cukalel arti ari ha galle lamɗo dari lamɗo wimi jaarunda o wiye joomum mo walli kamɓe maɓɓe kamɓe fof mayde ngari ƴiɓe o wattiɓe e woɗɓe o tottimo kadi woɗɓe yo nawmo e laana ɓenne ko so jeeyi hakkude gueeƴ yo mbimo so jaɓi Allah so jaɓi ɗumen so ruttima e Allah maɓɓe o bisimilla so jaɓani yoɓe beddom cukalel yaade maɓɓe ɓe jolni ɗum e laanel laangel hakkude maayo ɓe mbi cukalel wi e joomam ya wallam no jiɗirɗa fof laana heeli kamɓe fof mayde ngadi ɗum cukalel arti cukalel wi lamɗo tappinore ma min a wawadde so wonami haalama feere mbaɗami cukalel joni o mana waɗano terrorisme en mbaɗata ni ay ko terrorisme mbaɗa ko waɗano wartade maayore heen ko waɗi haako fof heewi ko yabde mumana haako kala ko safni ɗum heewi ko maydude heen cukalel no yiɗi ko maydude haako kono noon so mayde haako wonko nafata kanko lamɗo o wino ko Allah joni o ande cukalel wi a warata kam so wonami haalama feere o wol nden o wi wanam o mboɗo jogui toon kuural sakko samo koral nani hen jaltina kuural ngal mbaɗa e laañal ñalawma tel ndendina leyɗel ɗe fof ngara ɓe mbaɗa dingiral hakkude yimɓe fof ndendina yimɓe fof ndaro jaltina wana jaltina kuural mbaɗa e laañal tira mbiya bismillahi rabbil ghulami mi inni Allah jeyɗo cukalel o mbiya noon tira sa tirima kuural ngal yanami maya kanko lamɗo o waɗi noon o rendini yimɓe fof gurde fof nelani ngari e dari kanko lamɗo o yaltini kuural o fawe laañal o teeri o wi bismillahi rabbil ghulami kuural ngal waɗe cukalel tal cukalel ngel yani ƴetti jugmum fawi ɗo leli maayi darinoɓe fof mbi min la ilaha illa Allah kam fof mbi minen fof min go amanna bi rabbil ghulami ndeke jeyɗo cukalel ko o woni Allah minen fof min gonɗini jeyɗo cukalel ngel ko dartanno ko kangel gorel ngel maayi ko heddi ko jaɓa Allah ko intérêt kanko ko goto ko joni ma on ujunnaji jaɓi Allah sabu makko kanko goto waɗi fayida kanko ɗum wonno haaji makko felli jaaɗi an kan yimɓe fof jaɓi Allah kanko lamɗo noon seki yaha jamma cukalel are makko e koyɗol wimo lamɗo ko ndentanoɗa ko arema joni wona ndentata ko yimɓe jaɓa Allah kamɓe fof ɓe jaɓi a dañi baɗe cuyi law ma yiɓoyi ala ko wawi mum signi ha mayi nden noon woni sababu asi gasɗe jeygol o wiya yimɓeɓe yo ngar yimɓe gadde o wiya no wayi aɗa woppa diine ma defta en walla sa wi ɓe goppuma sa wi ala ɓe beddoma e jeygol he garɗo fof jattino naata e jeygol eɓe ndewi ha debbo goto ari wonde ɓinguel tokkotel en ƴetti cukalel ɓe mbiya ɓe jarƴi ɗum jeygol debbo o jattini cukalel ngel wi nene yen hen haydara koye gonga gonɗa yen hen debbo yani hen ɗum woni noon Allah wi qutila ashabul ukhdud nari zatil waqud idhum alayha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud famidi hankadi ko ɗum ɗo woni qissa
وما نقموا الله وي be leptirani minhum e julbe be illa an yu'minu sawana tan gongdini Allah la an yu'minu billahi sawana be gongdini Allah al aziz poldo e lamu al hamidi jettado golle allazi on lahu mo ganda ene wore dum mulku samawati la manteri asman wal ardi illa manteri leyd wallahu Allah ala kulli shay'in kala hude yahud sahidin ko seeda الله على كل شيء شهيد أنا كشهيد إليك يا ربي والله على كل شيء شهيد والله شهيد على كل شيء الله كسيد كله إن الذين فتنوا المؤمنين بين غندا be ene pinnina julbe warbe wal mu'minati ne pinnina julbe rewbe e sumde dumen summa lam yatubu tebe tubani caggal dum kadi be tubani kadi Allah yi falahum ne woni be azabu jahannama lefte jahannam wala hum ne woni be azabul harigi lefte cumoje tawde ko jahannam Allah wi innal ladina amanu ben be ganda ene ngongni Allah wa amilu salihati golli golle moddi lahum ne woni be jannatun gese tajride ene daga min taati alis wala naru challi zalika nadi al janna sasa al fawzul kabir woni malal mangal inna batsha rabbika ay jawlanne jome e kefero so nangi dum Allah wi la shadidun nasati so Allah nangi kefero mbode loko dum innahu Allah yubdi'u kanko woni fuddo wa tago wo yu'idu o rutta dum kadi no welira wo huwal ghafuru kanko woni jafatodo bakko dilbe al wadudu jidobe jiyaado mum jidobe al wadudu jido jiyaado mum zul arsi tagdo al arsi al majidu ki ganduda al arsi zul arsil majidu mo ganda ko teddudo ko Allah al majidu ko naato zuo ko zul arsi Allah jeydo al arsi o al majidu o wete teddudo fa'alun kewdo gollude lima yuridu ko wela Allah woni bado ko wela ala baada het hal ataka a muhammadu yati ari e ma hadisu yewtere al junudi konuji fir'auna ngal do goral wa samuda e gol do lenyol be do fo jettino dum arema haalan yimbe maabe mbele be mbaccoro bal dacuni allazina naben kafaru be ganda ko yeddube fi takzibin gone e pennugol ko haala wallahu alla non min waraihim caggal mabbe to muhidun ko piltido gandal Allah ene filtibe gandal bal huwa accu ko jangete ko qur'anun ko qur'ana majidun teddudo to Allah fi lawhin ene wone alluwal ngal ganda gongal do asaman jeede bi fi lawhin mahfuzin alluwal denangal fi lawhin mahfuzin alluwal denangal walla fi lawhin nanata alluwal to mahfuzun nerena qur'ana ko denado to alluwal mahfuzu so tawi abi mahfuzun ko alluwal ngal ko qur'ana o woni denado so wonti mahfuzin ko alluwal ngal woni denangal fi lawhin mahfuzin fi lawhin mahfuzun ko ne selli jay huune nyawaade bella fo jangi selli fo ko fi rarsal qur'ana nyawnata wi'a bani nyawnu aron kad andu tan qur'an sadi nyawnu ci o wi lawhul mahfuz o wi alluwal ngal juuteki mum ko hakkude asamane leydi non foti juutde lawhul mahfuz ngal wana labba sañata dum ndo sehata dum o wi alluwal ngal woni ko nyaamo al arsi ene minda hakkude alluwal he la ilaha illa allah wahdahu deweteedo e gonga ala so wana Allah goto diinuhul islam diina Allah ko l'islam o muhammadun abduhu wa rasuluhu muhammadu ko maccude makko ko nelaado makko faman amana billahi wa saddaqa bi wa'dihi on mo gomdini Allah gomdini fodore Allah wattaba rusulahu Allah rewi nelaabe Allah adkhalahu jannatahu Allah nana dum aljanna dum winda alwal he afami wiyama Allah ngal ko kange jaajeki Allah ngal ko hakkunde to asman to nangi fudata nangi mutata non jaajeki poti juuteki ko hakkunde leydi asman non suratu dari simore nde ko non de wiyete andi sa wana boccode tan sa ndari tan a andal Allah ko goto
famide sandari ma andu Allah ko goto wasiyariha wa mutali'a wa magharibiha ajibatun dalatun ala infiradi saniha fami o wi sa ƴeewi li anna ahwalaha o wi zukira sama'u asamana haalama wassamsu nange haalama wal qamaru leyru haalama wan nujumu koode kalama li anna ahwalaha fi askaliha wa siyariha wa mudaliha al hali asaman no wayni e mbadiji mum e sira mum e ƴellitagol mum e mutirde mum e ƴellitale nange to nange fuɗata e to nange mutata ene hawni dey ha ɗum ko hawnide tindinde alan firadi saniha wonde baɗɗo ɗum o ko goto sa ƴeewi asaman tawi ka ƴoƴƴo a ƴeewi nange no fuɗirta eno mutirta a ƴeewi lewru no fuɗirta eno mutirta a ƴeewi ɗe koode no mutirta a ƴeewi ñalawma a ƴeewi jamma tawi ka kan ƴoƴƴo ma andu baɗɗo ɗum o ko goto goɗɗo ala sanno ko ɗiɗo tan so addi ñalawma o addi jamma kono ko goto tan sene welma so jamma ari so welima so mettima ko jamma tan so ñalawma ari so welima so mettima ko ñalawma tan sinno Allah ɓe woɗɗe no gonno so o addi ñalawma o wi hande min jiiɗa ñalawma ara ko jamma tan kono ɗum ala saɗa wela ko ñalawma saɗa metta ko ñalawma so welima so mettima sene wela so niɓɓeɗe ari sene welma sene mettuma so jangol ari so welima so mettima so nguleki ari so welima so mettima ala mbawɗa hen so tawi a joguima ventilateur walla congélateur courant warma facture nawma ce sa wi so nguleki ari a wi aɗa ƴeewa ɓuwol in jaɓa facture qala ba'duhum tilka atharuna ɗum ɗo woni batteji men tadullu alayna ene tindina en Allah wi o wi Allah wi kanko jeyaɗo Allah goto o wi Allah wi ɗum ɗo woni batteji amen asaman e leydi e tagore nde e nangue e lewru ɗum ɗo woni batteji amen ɗi ene tindina min holmina fanzuru ba'dana ila al athari wala ƴeewe min men ƴeewe batteji ɗi sa ƴeewi Allah yitta sa ƴeewi Allah a yitata saɗa yiɗi yiide Allah ƴewata ko waɗi ko Allah wi wassama'i mi wondiri asaman waɗɗari ɗi e jolɗo jamma kala ko arata jamma wiyete ko jol wiyete ko ɗaari aso koɗɗo koɗɗo so ari ɗaari wiyete wassama'i waɗɗari koode garata ko jamma wala eyyi ɗum woni wassama'i mi wondiri asaman waɗɗari ɗi e jolɗo jamma wama adraka mi andinanima an Muhammadu noon maɗɗari ko wiyete jolɗo jamma o wi mi anda o wi a anda kay o wi ala mi anda o wi aɗɗarigu an najmu saqi ko hoodere jalbore jawabul qasami ko Allah wondiri ko jawabu muɗum Allah wi in kullu nafsin in ko woni fi Allah wi kullu nafsin kala fittandu yo fittandu lama alayha hafizun mi woodi kala fittandu denowo ene wonde mum kala neɗɗo ene wonde e malayka nan rewe mum sa golli ko boƴƴi o winda sa golli ko boni o winda sa yehi ko boni moƴƴi o winda sa yehi ko boni o winda a wawa a yata tarodde daɗamo a nata suudu udda daɗamo a nata e duusu udda daɗamo ɗo gonɗa pop omo darma omo wonde ma kala ko golluɗa ko boni omona darma paama ɗum kam omona waɗi porteleje makko omo fon ma camaraji nana pon ma photoje nana pon ma a yawmal qiyamati kolleɗa in kullu nafsin lama alayha hafiz in ko woni fi kullu nafsin kala fittan lama alayha hafizun ay bi ma'na la alayha hafizun ma o ko zaid kala fittanu deno wonana e muɗum falyanzur al insanu yo neɗɗanke ndar tan tesko mimma khuliqa no tagira yo ƴewno tagira yo neɗɗo ƴewno tagira Allah wi khuliqa kanko neɗɗo o taga min ma in koye ndiyam daafiqin duñotoɗam ummarade e gorko feeway yuppo e ranga debbo ndiyam jaltojam e gorko yuppo e debbo ko ɗam ndiyam neɗɗo taga min ma in daafiqin yahruju ɗam ene yalta min bayni sulbi hakkunde ƴiye keeci gorko wattara ibi e ndiyam jaltojam e boredaɗe debbo ndiyam debbo yalta koye becce feewa enɗi ɗo ɗam ndiyam makko yaltata gorko ndiyam yalta koye keeci ko ɗo neɗɗo taga oye fal yanzuril insanu mimma khuliqa
tawi ara ko paronɗa aɗa fiito becce ni ponmi ni mbami ƴewno taguireɗa ndiyam ɗam ganduɗa ko luuɓɗam coɓɗam ko hen tagɗaɗa sa mayi balɗe ɗi so gala so waɗa kay ma e goto ɓallata kom aɗa fiito becce wonko yaltata e ma so yimɓe cukkari kini ñallata e jaam an mbiya hawli an holko gonɗa innahu Allah ala raj'ihi oɗo so wari neɗɗo Allah o baɗɗo ɗe geɗe o so wari neɗɗo ala raj'ihi e ruttude ɗum caggal ne mayla qadirun o kayne hatten fa ida atubira asluhu so tawi o teskima lasli makko alima o anda annal qadira ala zalika bawɗo wadde ɗe geɗe o qadirun ala ba'sihi o ne wawi ummitindemo yawma tubla sarairu ñalawma mo fulkita sirruji andi pos sa fulkiti wana fofo yalta bowal de ɓerɗe ɗe wana ñande yawmal qiyamati fulkitti kala ko wonno e ɓerde heɓa bowal daro so jam wonno toon heɓa bowal yimɓe ndaara so bone wonno toon heɓa bowal yawma yimɓe ndaara Allah wi yawma tubla sara'ir ñalawma mo fulkita sirruji fa malahu alanamo kanko jedduɗo ummital min quwwatine sembe kene haɗamo nadde lefte ala wala nasirin o ala ballo Allah wi wassama'i mi wondiri asama zatir raj'i joomirawol duttogol duttingol toɓoji toɓa saha arta kadi toɓa kadi Allah wi wondiri on asama wal ardi Allah wi mi wondiri leydi zati sad'i joomirawo ceeki puɗi jalta hen innahu qur'ana la qawlun fasl wallahi qur'ana ko konngol ceernowol hakkude gonga e fenade wa ma huwa bil hazli wallahi qur'ana wana gajate wana cakal innahum hefereɓe yakiduna eɓe pewja kaydan feere eɓe pewjane nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam peeje bonɗe Allah wi wa akidu min mboɗo yoɓa kaydan feere kamɓe ɓe pewjan min mi yoɓat mboɗo nanguira ɓe noon seeɗa seeɗa min haysu la ya'lamuna ɗe ɓe ganda fa mahilil kafirina Allah wi muñan hefereɓe amhiluhum muñan ɓe ruwaydan seeɗa seeɗa tan ɗaccu tan ɗaccid min seeɗa ɗo e yeeso tan ɗaccid min bone nanaɗa fama hilil kafirina muñan ɓe sadaqa Allahu al-azim fatiha salat al-fatih